دوما قريب. bandiraɓe tedduɓe yeeɓi yankoɓe ayaw habride ina wiya hono Jombo TV international on calminama on juurama on ñagama duwaw e nduɗo lewru ɓuuri ndu lewru won lewru koorka e nder ɗon noon sawtol ko Abdoulaye Hamady Issa taw ɗemgal ceerno Bassirou Tall en torima jomiraɗo joom baɗe bawɗon nde Allah junnata gurdam makko ha yesso ha no fewi sanne. nden ɗon noon en garti kadi wiyete hono kabaruji meɗen keɓanɗen walla jolanɗen ɗi ɗon yontere taw kaburi kay ɓurɗi tengtude sikki ala so ɗum waɗama alay saago kaburi puɗorte ko to ene hono leydi Tchad men wayno ko boomare mawde waɗi nde noon boomare ɗon ko caggal nde Idrissa Déby hoorejo leydi ndi en wayno nde fiya kural ngal kural ene wayno ardima koto banggue becce caggal noon kadi kural ngal ardima koto banggue hono tiine nde ɗum fof ene wayno rendi holko tina sababu muɗum ko caggal no rebelaɗi mbano rebelaɗi mbaɗi nden ene wayno kanko yimɓe fof ne gandi kanko kam jikkuji makko kala nde haare waɗi walla rebelle waɗi ene wayno kanko jawto o ƴefta ko feril makko ɓorno kakkiji makko ruto o wonde e mabɓe o ardoɓe nder mo noon ene wayno ko ɗum ɗo jeyno sababu haw rutti jomi ko caggal mo ene wayno nde o fiya kural nde waɗi haala ha no fewi sanne ka noon haala noon hollitama wonande ni caggal e loskoji ɗi walla hiño ngo waɗa hollitama wonande ko goto hono koreji mabɓe ni fimo kural ngal kono noon oɗo ene kabaru soit o labtudi henna kono noon tawde junggo nane dande walla juuɗe nane dande nder yewtani wetani wonko heddi e jamma ha joni gonɗen koto banggue leydi Cameroun ene wayno kankone nde o fiɗa kural ngal wonno ko ñande nogas ɗon e lewru to banggue ono worgo ɓaƴƴo funnague seeɗa e nder leydi mabɓe Tchad e nder ɗo noon wayno ko ɗon jamma muɗum ñalawma goto ɓeydi hen walla waktuji seeɗa ene wayno ko nden o rutti e joomi ko e nder ɗon noon hollitama nde o rutti e joomi o yaranno ko duuɓi 56 ɗo saaha lomtimi ko ɓi ko biyeteɗo Mahamad Déby kañum yara ko duuɓi 37 ene kankone o laɓorino kanko hono Idrissa Déby o laɓorino ko duuɓi 37 e caggal ɗon kadi caggal nde o sanki wayno hilfaɓe hewɓe ɗima ha no fewi nde wonno caɗeneji e leyɗele e ganduɗa darani kala ko witi ono kisal taw haɗani tan leydi Tchad kono noon kadi no banggue Sahel o fof walla sahal o fof ene wayno walludeɓe no fewi no banggue kisal en nden kono taguiɓe yimɓe hewɓe ha tengti ardiɓe leyɗele dunde Afrique kadi wayno ɓen noon cuuɗima ha no fewi caggal ɗon nde o yeehi ha o yani nde hilifaɓe hewɓe keeɓi hen tawtorede woni tawtorede ko wiyete caggal nde wirdetende ko addi ko fof wonandemo Emmanuel Macron e wayno kañum ari toon guila no ñalawma gadiɗo nde o wirdetende caggal mon kadi jokkodiri e wonande hono Idrissa halla hono Mahamad Idrissa Déby e wayno laamiɗo hande o nden ɗon noon wayno jokkodiri caggal mon kadi o rutti o jokkodiri hono noɗo joom suudu makko kanko hono Idrissa Déby nder ɗum ɗon noon hollitama kadi e oɗo en saaha caggal nde o yani nde woni hilefaɓe hewɓe wonande rewi to banggue dawrugol ngol ɗum woni hono landaji politique parti politique ne wona ha 30 walla 31 lande ɓeɗen ɓen ni ngala hen hande ngala hen janggo caggal nde ɓiɗɗo wiya ene ardo nden yen ɓen noon mbi ko jaɓani ɗum mokku ɗum ɗo ene wayno ko libde laamu ni ɗum woni hono wadde kudeta ɗum noon ene wayno ɓeɗo mbi kañumen ko gonɗi nani ko wiyete hono guɗɗon laamu caggal noon kamɓe wi hande mabɓe mbi alay saago ko wayni so waɗi foti joktade ko wiyete hono hoore suudu sarɗiji hono président de l' assemblée nationale wayno ko on jooɗi joktade laamu ngu noon wonande hono solloteɗe no gonirni mbi ko ma jogo laamu ngu kadi wona hakke hitande lebbi 6 walla lebbi 17 ɗum noon welani yimɓe hewɓe caggal ɗon kadi ko wiyete hono solloteje walla mbiyen hay so gonani solte ɓen noon ko yimɓe rébellié en ɓe ɓenno ɓen noon ne mbi kañumen koye men dartini seeɗa woni dartini seeɗa kala jiyaɗo Allah sanki jomumen ene poti suranade ɗum kono noon kañumen koyemen e keptinani guide hono nguɗon laamu daranigu gam wiide ena ɗowa laamu ngu walla en ɗowa leydi ndi ha ɗo e hitande lebbi 6 ɓe ngala hen hande ɓe ngala hen janggo nde mbino ni noon ene wayno caggal nde o fiɗa kural ngal aljuma alwolo en aljuma ko nden o wirne fin o wirnte noon no wayno hilfaɓe hewɓe tewtirama hen kaliji witemo Emmanuel Macron e caggal ɗon kadi en jeeyi kono banque mawɗo Burkina Faso Christian Kaboré on ɗon hoorɓe heeɓi hen tawtorede caggal ɗon kadi ko wiyete hono Etienne Félix Etienne Tshisekedi mo leydi Congo wayno ɓen noon keeɓi hen tawtorede caggal ɗon kadi won banggue leydi Niger so kañum hoorejo lendis on ande o woni hono Mohamed Bazoum tawi aran tan
tan ma hoorejo muɗum walla mo lomti ene wayno walla e lomtiɗo wayno ɓen ɗon ma mbaw tawtorde hen ni henna tinen ganden paamen tan ene wayno kanko hono Idrissa Déby ko hande o joori wirnede on oɗo en aljuma ko nden o joori wirnede to ne hono nokku maɓe taw oɗon nokku noon ene wayno wiya ko agence waɗani ko wiyete hono nokkuji maɓɓe ɗo ɓe jeeya ɗo tinno ganden oɗo saaha ene wayno ko taƴande mawde kono noon kadi ko ko caɗele mawɗe oɗo saaha goni e nder leydi Tchad si fo oɗo saaha ene huula janggo e jaam ni gal so tawi musibaji ɓe taw ko urbitade toon caggal nde hono oɗo en Idrissa Déby yani so weeli jomiraɗo joom bane bawɗe o ñande wonde ma en gartoy hen ha ɓeydo yaaje caggal nde gummiɗen to leydi Tchad eɗen garta nder leydi Sénégal en wayno oɗo saaha nde batu daɗɗa gono batu diago daɗɗa to ne hono galle lamorɗo woni galle Alhaji Macky Sall woni lamorgo ngo e nder ɗon noon won wayloji mbaɗi wayloji noon ko ɓuuri tengtude ko tan wonani ko biyeteɗo hono Seydou Bocar Yaggo oɗo saaha ko kañum ɓartina ko wiyete hono police national won directeur général police national yimɓe hewɓe noon ne wayno kañumen koye mon en wayno keeɓi kadi ittede nokkuji goɗɗi paana e nokkuji goɗɗi waɗi woni lomtodiral ha joni to banggue leydi Sénégal Alhaji Macky Sall hoore ndena leydi Sénégal ene wayno kankone caggal nde caɗele mbaɗi ɗon caɗele mbaɗi ñanden nde kene wonake sappo tato innamade keeɓi hen sankade sukaɓe dilli no fewi caggal no rowi kankone e tawde ko ni hen Allah taw waɗa peeje fof ha wawa ɗaɓɓande sukaɓe ko wiyete hono golle nden mo noon yaltini kene wonake temedde nayyi capanɗe joyyi milliard copareje CFA tawa ɗum ɗon ne wawi gollorede nder capanɗe nayyi e joyyi palɗe gonɗe nder leydi Sénégal caggal mo kadi o ɗaɓɓana sukaɓe ka wonata capanɗe jeegom e goho ujunere wonanto liggeyaji woton 65 000 emploi wonanto banggue liggeyaji nder ɗum ɗo noon oɗo saaha nde batongu dadda nde ko heewi haalama hen ko noon tiɗen gandeten ne wayno kanko Alhaji Macky Sall ala koni fandare makko hande ala koni hande muuyoji makko so wona wadde peeje fof ha ɓeydono sukaɓe mbatta so dawi daña ɗo tampi daña fitiram gollago mbawa gollude taw kadi taw hay caɗele goote ngala hen e nder ɗum ɗo noon hollitama won yimɓe kadi dutti ene daari ene bonnita walla ene berlo hen kaaje wonande kanko Alhaji Macky Sall ha joni nde gonnen koɗo golle Alhaji Macky Sall wayno kankone ruttitima kadi wonanno caɗele bannoɗe ñande nde ɗo sukaɓe daari bonni wonande to banggue ono keeli gendarmerie caggal mo kan lutti kadi keeli ko witewno gueɗe tawde no gueɗe ko gueɗe laamu walla koɗoɗe laamu noon woni to wi ɗum hankkadi wonta wattu e nder leydi ndi wonta wattu no hankkadi ɗum ɗon mukko wonta wattu e nder leydi ndi yaade ene bonna leydi ene mbaɗa kene beela e leydi gonga noon so wallahi so wonano leydi Sénégal ko leydi pata ko leydi démocratie soɓe toppita ɗum ene wayno ko pittali kewɗi wayno cankoto hen kono noon wayno ɗum foof ala ko saabi ɗum so wona hono démocratie leydi Sénégal kono noon ka démocratie hoore muɗum fotani wiyede ena ɓurtine heɗiyankoɓe hettiyankoɓe Jabbo TV international gonen ko leydi Sénégal leydi Cameroun wonande hono Amadou Aydio meɗeɗo ardade walla kadi no arda leydi Cameroun en ɗum ɗo noon nde o sankide o adno ko joom suudu makko e nder leydi Sénégal joom suudu makko hoore mum woni madame Aydio kañum hoore muɗum o sankima sankude duuɓi jeetati taw kadi ko wirna ko bamule yofɗoɓe taw ko kamɓe gande mabɓe ɗe ko kañumen takkodira caggal ɗon kadi hollitama no wayno kanko hono madame Aydio hayde neɗa makko sankide o dañani no yaari to nayyi hono leydi Cameroun caggal ɗon kadi wonande Amadou Aydio nde sankide woni joom galle makko kanko hoore makko jooɗinoma darde lang beele goski walla tengre nde en nawte toon leydi Cameroun kono en wayno guila nden ha oɗo saaha ala ko gasi ko ɗo Allah hoddirno ɓe gubbe kamɓe ɗiɗo kala jonnoɓe ni bandiraɓe tedduɓe oɗo saaha to banggue wonande hono jagoro kalfinal kala wiyde on jokkodire e kañum hono pinal ministre de la culture de la communication woni hono Abdoulaye Diop wayno kankone wono miijo o ƴefti gono miijo noon ko wiide yo kay e wono yimɓe taɓɓe noon ko yimɓe tinaɓe andaɓe jamarem nder leydi Sénégal kono Aline Sitoé Diatta hiten bandiraɓe ten wayno kanko Aline Sitoé Diatta ko debbo jamar teri ko debbo kuɓɓuɗo jaaɗo nder Casamance ne wayno kañum salinama no fewi wonande hono tubakoɓe
koɓe keɓa jeyal mumen nder leydi sénégal ha tendi nokku makko to e nayyi hono Casamance caggal ɗon ne kadi wayno ɗum rewi ha wonande tubakoɓe mbaɗi peeje fof ha dahimo nde noon nayimo to e nayyi e hono leydi Tumbuktu e leydi Mali ne wayno ko toon tigui o wirnani hen nder ɗum noon sen duttima caggal seeɗa uma on mbiɗo hono holi Aline Sitoé Diatta en kalino joni kanko Aline Sitoé Diatta ko debbo jamaro tigui rigui debbo joola mertade caggal hay e saaha goto yino aduna ko hitaɗo nder e temedde jeenayyi e nogas to e nokku biyata Kabrousse ko nde leydi walla diwan Casamance rutti joni ko hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe nayyi e nayyi ɗum woni 1944 to e nayyi hono Tumbuktu e nder leydi Mali oɗo saaha tinen ganden tan kala ko ummino e makko kala gueɗe ɗe wonno kala wiyete hono kaɓirɗe o joguino mofto to e leydi Fares ene wayno Abdoulaye Diop yamiri yo ɗum artiri itte to e leydi Fares artiri gande nder leydi Sénégal noon bandiraɓe tedduɓe eɗen jogino kalɗen ko heewi ko noon seeɗa ala koko barki no woodi jaafoɗon seeɗa ala ko barki no woodi ɗiɗo kabaruji daɓɓi jolaminoɗi henna e nder yontere e tawa ko ɗo e nayyi e hono yeɓirde Jombo TV hettinade e banggue o banggue e nder windere nde kala bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama sago Allah sago moɗon on ñagama duwawu on neldama duwawu e wona nduɗo lewru ɓuuri woni hon lewru korka bonna ko Abdoulaye Hammady Sarr sago Allah sago moɗon